ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to Wourossogui cambe ogo dika matama nawela rewyela matama siwi tokomaji sare kundama ko on waktu yoni hato tigina kame seno wali ene jiyaye gardinde kabruji mena to leydi sénégal ñawore khalifa sall gasi ha laaɓi ha wiccera omo lelo duuɓi joye kaso tonto leydi mauritanie jagorgala kalfinagala pinal kame ñeñala yaltini konngodi mum tomande laamu leydi mauritanie e guini jaydiyanke franco marocain tonto leydi mali ministre mamo loni walliti kene foto wonde no gas e joya million taw kadi ko jaydeli gonde felnde gawo belene wallita yimɓeɓe e kabruji tonto leydi gambi ɓoyatama généroji ɗiɗi ɓurnoɓe ɓattade yahya jamme ma daroya yeeso ñawore ɗum noon waɗata ko naya avril lewru fandu so gueno haji to guine konakiri perfe mo laaɓe ko kam tigui ñawa ñalawma hanki o e caggal noon tumede omo tooñi yimɓe hewɓe kabruji mena jolam jaɓeri haali abouba dañanarde oɗo ñalawma hande woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde capantati mboya hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeetati ɓatake iwde musidɗo biteɗo ibrahima djigo ceerno ibrahima djigo dental islam ngal noon ngal tafa e ɓoggi karaleje koye hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeegom wonno ko naya avril ɓe kolliri noon wonande oɗo saaha mo gonɗen saaha o heedi gam wattude manditare e wonande dental islamique ngal fuɗɗa ko nayi avril hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom nayi avril paɗoɗo hen aɓe jiiɗi wadde manditare dental mabɓe e taw kadi ardi ngal ɗon dental ko biteɗo ceerno alpha hima gaydo taweteɗo to noksot leydi mauritanie woni cukka makko biteɗo ceerno bachirou sy taweteɗo libreville gabon to banggue rewɓe to woni gardiɗo rewɓe ko biteɗo sohna mariama diallo ene wondi kadi e sohna nene galle dia kamɓe noon ɓe mbaɗi erago dendagal bandiraɓe nde nottoto fedde ndeɗo hen witende dental islam taw kadi ganduɗa ko fedde daride wallidde wonande galleji diine so tawi ne mbaɗa ko fate banggue ɓaare qur'anil karima e ko fati kadi e banggue ziyaruji kala kadi ko kewana taw koko fate mahde jumaji kame jamaji e gueɗe diine kala ɗo mbawi wonde aɓe guittayi postuji mabɓe gam rendinande wonande dental diine gam wallidde ɗeɗon dente kala oɗo saaha noon yaltini ɓattake ko biteɗo ceerno ibrahima djigo taweteɗo gabon omo yaltini noddirguel noon kala jiɗɗo tawtude dental islam waɗata ko 00 241 06 86 38 94 ha joni ɓattake iwde ceerno ibrahima djigo to Wourossogui omo waɗi erago dendagal bandiraɓe Wourossogui naɓe kala maire mo Wourossogui kame jeunesse Wourossogui almameɓe Wourossogui e duuɗe qur'anil karim kame dayiraji taweteɗe Wourossogui kala oɗo saaha so heedi ko erago heewi wonde nde tawno jiyara ceerno aliou thiama e puɗɗiɗo hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi faade hikka woni duuɓi nogas e jeegoma ko ziyara ceerno aliou thiam ɓami waɗede Wourossogui oɗo saaha noon so yonti walla tan mbiyen o ziyara o waɗata ko jeegom e jeeɗiɗi taw kadi ko lewru avril fanduɗo hen ndu so gueno haji aɓe noddi hen noon galle khalifa tonto Louga woni ceerno bachirou tall kame ceerno madani tala kono ne kadi e galleji walla tan mbiyen e galleji mawlana cheikh le ibrahima niasa e dayiraji ɗi kala ɗo mbawi wonde e nder nokkuji ɗi kala ene teddinira ɗum kono ne kadi dayira ceerno yahya djiggo to Wourossogui
ene wonde kadi daira ceerno Ousmana Kane ton to lewe kono ne kadi daira ceerno Badiane e dendangala dairaji kala oɗo saha noon so heedi ene ɓe mbaɗi erango dendangala Wourossogui kala nde mbawata yaltade jaɓɓanoɓe hoɓɓe mabɓe iwoɓe e jokli windere kala ko wayno Matam kono ne kadi Nawel Jammel e hafa en ma tigguireji ɗi kala kono ne kadi hafa en ma Camɓe Boynaji hafa en ma Ogo nonne kadi Janjoli e hafa en ma e nonne kadi Galeyaɓe kono ne kadi Hombo Hamaraɓe e Belinaydi kono ne kadi Cankona Ɓoggel Cankon Hiray hafa en ma Houdallaye e Mauritanie Gambie Mali Guinée e dendangala jokli windere ɗi kala taw kadi yettini ɓatake o ko musidɗo biyeteɗo Ibrahima Djiggo e taweteɗo e Libreville Gabon kabruji men ɗemgal Pulaar no mbiruɗen e gardidi kabruji men oɗo hen ñalawma hande ñawowo taw kadi ko ñawowo Khalifa Sall biyeteɗo Lamine walla tan mbiyana ñawowo Khalifa Sall e biyeteɗo Malik Lamotte yaltini tigui ɗeriyol mum oɗo hen ñalawma hande e wonande kay Khalifa Sall ñawori mum gasi ha laaɓi omo lelo duuɓi 5 e kaso kanko e yadiɓe makko won hen kadi ene lelo duuɓi 5 e kaso won hen ko duuɓi 2 won hen ko lebbi 6 oɗo hen ñalawma hande noon ñawore makko gasi ha laaɓi kanko Khalifa Sall wa andi holno foti o waɗata e kaso caggal kay waddemo toon hitande so tawi qimama tawata kay wo heddora ko duuɓi 4 e nder dumbirdundo e siftinde noon kanko Khalifa Sall wo tuma ko ɗo wonno maire mo Dakar e boñmo maire boñmo Dakar walla tan mbiyana boñmo keesa walla mbiyen kees mairie de Dakar ko ɗon tigui wo dirtini kene fota wonde milliard e temedde 8 pawɗe taw kadi koye koppareje franc CFA ko ɗum saabi noon wo rewiɗa ha ñawore makko yani oɗo hen ñalawma hande ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ñalawma hanki o kikiɗe Mohamed Boun Abdallahi Dionne ko hoorejo jagorɗo leydi Sénégal wo darima hanki e yeeso sarɗiyankoɓe leydi Sénégal toon to suur sarɗiyeji to wo dañi sudde toon konguɗi makko gam haalande ɓesguji leydi Sénégal naɓe kala bila hoorejo leydi Sénégal duuɓi 6 ko ardi leydi Sénégal tene kadi wo holliri toon caggal nde wo namda ko fate caɗele wonande kay jangde towde caggal kay kala saaha ɓen jangguinoɓe fate syndicat ji ne mbaɗa e kala saaha seppoji ene kollira mette mumena wo holliri toɓɓe kewɗe kalama gasi oɗo saaha kam nandiral ari hakkude mabɓe ko wona ɗum ko noon jangde leydi Sénégal ko yeeso tigui fayi ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Maymouna Ndoye Seck kamne ko jagorgal kalfinangal ko fate banggue weeyoji e laaɗi diwoje yangara kankone hanki wo darima e yeeso sarɗiyankoɓe wo holliri e nder lewru avril fandu so gueno haaji laaɗi diwoje ɗe leydi Sénégal e nder leydi kamɓe bowal leydi kala ma mbattu lumbade e weeyoji leydi Sénégal wo holliri bowal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal toon to Blaise Diagne oɗo saaha noon angal rokkiri haqqe maggal ha timmi caggal kay yangara haydara telƴinani ɗum oɗo saaha ko fate banggue faggudu leydi Sénégal e bowal laaɗi diwoje ngala ba ayibede ene yarano hanniri ni hen ha joni tonto leydi Sénégal keddoroɗen ma en kaale Jillu Sidiki Kaba woni jagorgal kalfinangal hakkude leyɗele toon to Jérusalem walla ni mbiyen tan toon to Israila ñalawma hanki o ɗon ɗo yano toon to Jumama Al-Aqsa addi haala mawka no feewi ha ganduɗa jagorgal ngal Palestine kalfinangal ko fate banggue gueɗe diineji taw ko nokku biteɗo Aqwa fa kamɓene ɓe kolliri mette mabɓe no feewi caggal kay nde oɗo hen biteɗo maître Sidiki Kaba nde yeehi juuroyade Jumamo Al-Aqsa taw kadi o yaadi koye dadiɓe ɓe leydi Israila ko wona ɗum ko noon yogay jaynel leydi Sénégal kono ne kadi yogay dilloɓe dawrugol leydi Sénégal e kolliri oɗo saaha mo gonɗen oɗo hen biteɗo Sidiki Kaba kami hoorejo leydi Sénégal nati e pittol naten yawo woni hoorejo jagorɗe leydi Israila ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen oɗo hen noon ko debbo jeeya ko toon to États-Unis d'Amérique o wiyete ko Juan Boulia ko kanko tigui arno e nder leydi Sénégal omo wanno jillu makko toon to Tambacounda taw kadi komo orphelina ɗo sukaɓe tokosɓe moftete wo tawi to noon cukalel dewel gotel ne wiye Gocca taw kadi ngel ne ñawi ha ɓurti ene woni nguleki tene kadi nokku ala ko wiyete kuɓɓam tene kadi ɗo safri cukalel ngel ha selli e yidde makko noon naate ngel ɗon cukalel jaari wele duuɓi 6 ko ɗon tigui wo ñaaki laamu leydi Sénégal omo yiɗi nehde ngel ɗon cukalel o waɗi visa taw kadi ko visa jalle retour omo nawa cukalel ngel toon to Amérique caggal mo artir cukalel ngel oɗo saaha noon toon to Amérique wo holliri golle makko ɗo golloto taw kadi ko kanko woni coach woni entraîneur duɗal jaaɓi ha tirti toon to États-Unis d'Amérique
ko fati e basket bal woni bala cengalela caggal so tawi qimama jirdima ko kala lewru kene wona temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e ko fawi taw ko million ɗum ko kala lewru oɗo saaha noon wo holliri o acciti golle makko gam ittude ngel ɗon cukalel artir ɗum e leydi Sénégal beele kadi o walla ngel hawo daña kayitaji taw ko kanko wonata yummum ngel ɗon cukalela e caggal nde yidde makko naati e ngel ɗo hen cukalela ɗum noon firti tan ko enen tinnoɗen e suka men yo suka men ɓuranen kala kono hande elle ma wi jawdi ɓurani en ɓesguji men hay goto nehata jangguinta sen gewi to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paɗena jayde witende amiɓe kolleri jagorgal leydi Mauritanie kalfinangal pinal kame ñeñal taw kadi ko keɗɗo e saktude konguɗi laamu ngo biteɗo Mohamed Lamine wulde Cheikh sakti konguɗi mum kikiɗe hanki o holliri wonande kay jaydiyanke farok franco marocain nannoɗo tonto leydi Mauritanie ha e guina nawta tonto leydi Mauritanie o holliri on wona jaydiyanke e tuma kayde on natiri bo wallaɗe diwoje ngal leydi Mauritanie natiri toon ko wittiyanke walla mbiyen ko wangiyanke ko wiyete tourisme caggal mum noon tawa tigui ene fota ene monta vidéo ngaji taw kadi neli ɗuma ko pelle certuɗe gam yidde bonnude mbadi leydi Mauritanie ko ɗum saabi noon wo jagga kono wo fiyaka wo tongaka wo yennaka wo ƴettaka ko ɗon tigui o tottita kaɓirɗe makko kala caggal kayde ɓe momti photoje ɗe kam vidéo ngaji ɗi kala ɓe nawtimo toon to leydi Maroc o holliri noon laamu leydi Mauritanie jaɓata kala kay mone bonna mbadi leydi Mauritanie so tawi naati leydi ndi tan kamɓene koɓe wattuɓe mum haqqillaji haaɓe ƴeewa holko yahata kono wonatirani leydi ndi ko mbadi jaydiyanke ha joni tonto leydi Mauritanie kedorɗen ma en kaale fedde wiitende ma en kaale fedde wiitende Human Right Watch taw kadi ko fedde darnide haqqe innamaje ɓe jaltini cimtol mabɓe e nder leydi Mauritanie ɓe koliri sukaɓe yaroɓe duuɓi jeegom ha fayenma duuɓi sappo e nayya laamu leydi Mauritanie koko haaɗi ɓeɗo hen sukaɓe yaade cuuɗi jangguirɗe ko ɗum saabi sa ɓeeti ɓeto gollal walla ɓeto jangde leydi Mauritanie ne yaari caggal ko fate banggue sukaɓe e taw kadi saabi ɗum ko laamu ngu koko haaɗi sukaɓe hewɓe winditade so tawi a ƴeewi sukaɓe hewɓe binditaki e leydi Mauritanie teni sukaɓe hewɓe ne jaaha école aji so tawi jeehi ha jettima ne mbaɗa entrée 6e donc dañde kawguel caggal kay ko kaɗa winditade oɗe saaha noon yidde mabɓe ko nokkuji ɗi kala yo mbattu winditede caggal nde mbaɗi jilluji mabɓe e yo kay nokkuji ɓe tawi nokkuji ɗi ne catina ko fate banggue bindi tagola ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde wiitede Adrara info ɓe koliri ñande alarba ɓennuɗo hen Mohamed Wul Qadda ko gonnoɗo sarɗiyanke mo sarɗiyeji e sur sarɗiyeji toksur ñande alarba nde noon waddarima yeeso ñawowo e saabi ɗum noon ko ñawowo yinno tigui ko hettademo ko fate hitande ujunnaje ɗe sappo e ɗiɗi e soɗon teski e nokku biyeteɗo Tuule nokku biyeteɗo Tuuliya e tonne kadi eɗen gandi ko toon hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Abdelaziz wino ko toon tigui fella kanko noon Mohamed Wul Qadda e jayde makko nde o winduno walla ni e ɓattukoji ɗi winduno wo holliri ɗo hoorejo leydi o wi ko toon fella wona toon fella e tene kadi ɓe wo tuumi kamen pellimo wona ɓen tigui pellimo ko ɗum saabi noon wo dari e yeeso ñawore beele kay ñawowo hettomo ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale seppo wango toon hanki taw kadi ko seppo janggoɓe e duɗal jaaɓi ha tirdi caggal noon hanki seppo mabɓe dañi piile musɗe baɗaɗe mabɓe e taw kadi fiiɓe ko dadiɓe noksata e dañi fiiɗeɓe ha ganduɗa waɗi hen rewɓe kamɓe worɓe gañiɓe ne tawi cuuɗi cafreɗi waɗi hen jaggaɓe kamɓe noon ngolɗo watti lawol sappiɓi walla seppoji mabɓe hollirde e mette mabɓe ko sarɗiyankoɓe kalno ko fate banggue boursiji mabɓe ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen jayde leydi Mauritanie jayde Mauritanie e taw kadi ko wiitende kubani ko nden tigui heela bafi mum keela woodi natɓe nder to puuyi ɗum kono haydara ɓe guittani ɓe nawani machine aji ɓe nawani ordinateur uji gardiɗo nden jayde noon ne tuumi yatta wona landa laamu ɓen tigui keeli caggal oɗo saaha mo gonɗen e woni miijoji mabɓe kay ko yiilade carte d'identité janani gam windide landa mabɓe beele landa mabɓe ne tuume ne jogui keewal e nder leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale ambassadeur mo leydi Amérique biteɗo Michael Dodam biteɗo Michael Dodman kam tigui hande udditi ambassadeur mum kesso tonto Nouakchott ene tawe e Tabraka Jeyna taw ganduɗa hectare uji baɗaɗi e nder galle oɗo hen moɓe mahi toon kamɓe Amérique naɓe gam yidde wadde ɗum ambassadeur mabɓe ambassade mabɓe kesso kene fotta wonde
hectare uji sappo piccala joya oɗo ñalawma hande noon ɓe ɓamti toon mbadi araray maɓɓe araray amérique naɓe watti weɗade e galle maɓɓe kesso e tawtorede yimɓe laamu oɗo henna subaka hande ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jillu ambassadeur mo leydi Canada gonɗo toon to Rabat jillu makko toon to leydi Mauritanie ñande 19 ha 22 nduɗo hen lewru ndo gonɗen wo joddima e hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie kame jagorgal ko fate banggue ndelama e gueɗe kewɗe wo siifi toon sifande kene wona million ngaji ɗiɗi taw koye koppareje dollar e dollar mo canadien en ko on tigui ɓe balliti leydi Mauritanie ko fate dogamol to ena e taw ko witeɓe réfugié ji wo dañi sudde toon ha konngudi makko yidde makko ko leydi Mauritanie yo won potal hakkude rewɓe kame worɓe e sen giwi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali e falde gawo la ministre mo loni ɓe jaltini kene fota wonde 25 million e koppareje franc CFA ngam wallide jayndeli goɗi toon to gawo ko wayno cité askiya ko jaynde wiite noon ene wondi kadi e radio natta ne wonde radio ji jeeɗiɗi goɗɗi e caggal noon Mikad FM ko radio mabɓe kamɓe misma mo loni e caggal noon yide wallideɓe beele ɗiɗo hen radio ji ne keeɓa mbadi ngarɗuɗi e beele kadi ne mbawa saktande ɓesguji ɗi so tawi yonti findinde yimɓeɓe e beele yimɓe ne pina e mbadi tigui jayde yankagala toon to gawo ha joni toon to leydi Mali keddoɗena ma en kaali cukko hoorejo ma en kaali cukko hoorejo duwaña taw kadi ko taweteɗo e nokku biteɗo c'est vrai e biteɗo Ala Housseynou Aga Maya ko kañum tigui wara toon e galle muɗum caggal nde worɓe joguitiɓe naate galle makko ɗon tigui mbarimo toon guetti kadi moto makko nawi ɗum e taw kadi komo hinde Yamaha e kanko noon hollirama guila hitande ujunere e temedde jeenayya e capanɗe jeenayyi jeegom guilnden omo gollo e duwañagal leydi Mauritanie e siftinde noon toon to nder falde c'est vrai en heewi pelɓodiral hakkude duwañeɓe kame yeeyoɓe wonɓe toon beldal ala hakkude mabɓe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale leegal biyetegal Jeli Bougou kame leegal biyetegal Jeli Bougou ene wondi kadi jaafoɗon leegal biyetegal Jeli Bougou tonne kadi ñalawma hanki o ko sukaɓe yonɓe ko ɓen tigui walla tan mbiyana ko fedde wotere woni e lawol taw kadi woɗɗani jagorgal e kalfinalgal ko fate banggue golle biyeteɗo Mohamed Ben Kata kamɓe noon ko ɗon tigui ɓe jooɗino sara jeere aɓe gulla aɓe luuka aɓe nodda yimɓe aɓe mbiɗo men yo gar bindito joom ngaalu ma iwto leyɗele arabeɓe gam ka yidde wallide ɓesguji malinaɓe ko fati e banggue golle ɓe kolliri noon aɓe jogui kayitaji mabɓe binditagol ngol ko capanɗe jeegom ha temedde ɗiɗi ha temedde tati e dañi noon yimɓe hewɓe winditiɓe caggal noon dañi jaydiyankoɓe hewɓe arɓe kono keɓani hen ko laaɓi caggal noon dañi suka goto jinnoɗo winditade on noon holliri wonande hay jayde wotere haalani ɗum ko ɗon tigui ɓe kolliri wonande kay e TV Sharifa taw kadi ko jayde Sharif haali ɗum ko noon tigui ɓe mbiri e caggal mum noon dañi tigui haalulaji kewɗi jaltuɗi hen ko ɗon tigui ɓe majjiriɓe e toon to Yirimadio dañi kadi watɓe noon toon oɗo saaha noon ɓe pawama juuɗe e caggal noon nde dadiɓe paye mabɓe juuɗe dañi kay namde ɗe mbaɗe mabɓe hol joom ngaalu arabnajo jeeyaɗo leyɗele arabeɓe garowo gam wallude ɓesguji malinaɓe so tawi on jaabima ɓe jaabima e kamɓe kala ɓe tawe oɗo saaha mo gonɗen e cuuɗi dumbirɗi wiide yimɓe tan yo ndento oɗo saaha ko fate banggue funto ene heewi e leyɗele meɗen toon to Douanza e nokku biteɗo Dina tonne kadi ko tonne kadi ko worɓe nokku biteɗo Dina Croix e tonne kadi ko worɓe joguitiɓe gari toon ne mbaɗɗe motoje ɓe keeli mairie wondi toon ɗi ɓe keeli école aji kewɗi gonɗi toon ɗi ɓe nawi toon kaɓirɗe kewɗe kono ɓe mbarani hay goto ɓe gañani hay goto sen giwi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to leydi Gambie no mbiruɗen en gartidi kabaruji men généraux ji ɗiɗi ɓurnoɓe ɓattade Yahya Jammeh iwnoɓe toon to Guinée équatorial garti e nder lamorgo leydi Gambie biteɗo Ansoumani Tambo ene wondi kadi goɗɗo biteɗo e Mendi ko kamɓe ɗiɗo jogori darade e yeeso suudu Ñawore e ɗum noon waɗata ko ñande 4 lewru avril fandus gueno haji e toon to Guinée Conakry toon to laaɓe préfet mo laaɓe biteɗo Alhaji Safiyullahi Ba ko kam tigui ñawa toon ñalawma hanki o ne lelo hitande kaso omo fawa 100 million taw koye koppareje franc guinéen so tawi wattama e CFA wonata ko million ngaji ɗiɗi e koppareje franc CFA e taw kadi ñawimo toon ko ñawowo biteɗo e taw kadi ñawimo toon walla tan mbiyen ene wonde ballal bite Alhaji Amadou Bayo Diallo caggal noon kanko oɗo hen biteɗo Alhaji Safiyullahi Ba
e tumedemo wonande kay finoɓe ton to laabi omo hefta leyɗele mabɓe tene kadi laamu makko nunɗani tene kadi omo tampini yimɓeɓe ha ɓurti caggal noon ñawowo biyeteɗo Aboubacry Thiam ko kam tigui ñawimo kene fota wonde waktuji 17 ko nden tigui ñawore makko gasi koppareje ɗe fawa hende ke hen ɓuuri hen hewde fayi muɗum ko ñawore nde e caggal kay nde o tardini ñawore nde toon to laabe sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to Côte d'Ivoire laamu Côte d'Ivoire taƴi kiloji ko fatte banggue cacao wonande kay ndeɗo hen hitande ɗum nan fuɗɗata ko 2 lewru avril wonande sodoɓe cacao oɗo saaha mo gonɗen kilo cacao ko 150 koppareje franc CFA 150 ɗum nan fuɗɗata ko 2 lewru avril e nder nduɗo lewru fandiro hen ndu so gueno haji ɓe koliri noon wonande kay jeygu cacao fuɗɗima hitande ujunaje ɗiɗi 17 hitande ujunaje ɗiɗi e 18 kene fota wonde 500 ujunere kene fota 500 ujunere tonnes ko ɗum tigui woni oɗo saaha koɓe poti yeyde hitande ujunaje ɗiɗi e 18 ndeɗo hitande gonɗen aɓe piiɓi kay liggade kene wona million ngaji ɗiɗi taw ko tonne cacao e nder leydi Côte d'Ivoire e sen giwi to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to leydi Ghana ittama ha laaɓi ha wiccer e gollorgal mum taw kadi ko gardinoɗo dadiɓe ko fate banggue loskoji e nder leydi ndi ñalawma hanki o noon jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue gueɗe nder leydi ko kam tigui ittimo taw kadi koye batu jawgu kanko noon wiyete ko William Akwes ko kanko itta e golle makko caggal nde o acciti lundiyanke taw kadi ko binoɗo ma laamu lundiyanke binoɗo ma ɓesguji leydi Ghana guittu ha laaɓa walla tan ma guittu laamu oɗo hen biteɗo Nana Akufo-Addo caggal nde on waɗi balɗe 2 e kaso ko ɗon tigui wacciti ɗoma o saaha noon jagorgal ngal weltaki ko on accitako ko ɗum saabi ittimo e gollorgal makko ha laaɓi ha wiccera toon to Nigéria ko famɗi ko kala ken wona 36 suka ko ɓen tigui woni waraɓe e nder falde Zafara e wuro witengo bawana jaje ko toon tigui o wara ɓe mbara taw kadi yalti ɗum ko biteɗo gado anka ko on yaltin ɗum caggal nde worɓe jogitiɓe gaare motoje naate wuro witengo Dowa ko ɗon tigui ɓe mbari toon ken wona 56 e taw kadi ko sukaɓe janggoɓe e caggal on nde ɓen jahata ene nata e ladde ne doga caggal warde ɓeɗon sukaɓe won guenale ne wonno ɗon yimɓe ne gonno toon ne gubba mayɗu men ko ɗon tigui ɓe jane guenale ɗe ɓe dañi kadi warde toon yimɓe ɗiɗo kono haɗo ɗo gonɗen andaka so tawi ko Boko Haram walla ko woɗɓe kam ko wawi hen wonde kala ma andoy hol waɗɓe ngal ɗo hen baɗala ha joni toon to Nigéria keddotoɗen e nokku biyeteɗo walla mbiyen sénateur mo nokku biyeteɗo Dono ko kam tigui yilete oɗo saaha mo gonɗen kanko e jeeɗiɗo wonɓe toon kamɓe noon ɓe kolliri wonande kay oɗo sénateur holliri wonande dadiɓe Nigéria ha tenti toon to Dono ne jiilomo tene kadi so jaguima koko jiiɗi waddemo gueɗe ɗe jooɗani on formation noon ko kamɓe jaltini ɗuma oɗo saaha noon laamu ngu holliri wonande woni koye yiilademo kanko sénateur o kanko e jeeɗiɗo e yaadima kamɓe kala soɓe naggama koye kasoɓe keddoto toon to Botswana paɗena oɗo saaha mo gonen laamiɗo leydi ndi biteɗo Lan Kahama kam tigui holliri wonande kañƴande aset janggo ko nde tigui o windata ɓatakimo gam accidde laamu leydi Botswana caggal noon constitution leydi ndi waɗa hen ko duuɓi 5 so tawi a dañci mandat goɗɗo woni duuɓi 5 a accat laamu ha laaɓa kanko noon hitande ujunnaje 2 ko nde tigui o ƴettuno laamu ko ndeɗo hen hitande waɗimo duuɓi 10 laamu oɗo saaha noon o felliti accude gam hormade constitution leydi ndi ene hollira noon so tawi Afrique kala wayi no Botswana ni oɗo saaha mo gonɗen kareli kame dukkoli mbaɗata e nder leyɗele Afrique e siftinde noon Botswana ko leydi toksir tawetende Afrique oɗo saaha noon population mabɓe kala walla ɓesguji leydi ndi kala ko million ngaji 2 woni kay jibinaɓe e leydi kame hoɗɓe e leydi ndi kala toon to leydi Libi paɗena kikiɗe hanki o ko jangu waɗi toon waɗi nguɗon jangu noon ko suka gorko taw kadi ko gonnoɗo e werlamoma omo jogui paftol taw kadi paftol ngol woni hen ko pettoje e nden o ari haw fandi nokku biyeteɗo Jidba walla mbiyen nokku biyeteɗo Jadbiya taw kadi ene tawe 850 kilométre hakkude muɗum e Tripoli wonnoɗo noon ko dadiɓe général Martial Haftar ko ɓen tigui gonnoɗon ko ɗon tigui o wawni werla o gam tigui fusde barage o ko ɗon wo fettide ngolɗon paftol waɗi yimɓe jeetato wasɓe hen pittali mumen waɗi yimɓe jeetato gañiɓe hen gañande musɗe
ha joni ko tonto libi keddoto dena maire Tripoli kam tigi dahano kikiɗe heccanko walla mbiyen kikiɗe heccanko oɗo saha noon wo yitama omo tawe e juuɗe dadiɓe taw kadi ko omo tawe e juuɗe dadiɓe toon to Tripoli caggal nde dadiɓe kolliri kanko nde wo daha nde wo nawa oɗo saha noon ko dadiɓe tigui keftimo e juuɗe ɓen dahanoɓe mo. oɗon ketto kaburuji mon jolam jaɓe kabruji mena jolam jaberi Mouhamadoula Ghaliba oɗo ñalawmande ko ɓuutaɗo ñebbe o heɓani arde toon to Gaza paɗen woni hakkude Palestine kame Israila oɗo subaka hande ko subaka gulɗo diaw caggal kayde sukaɓe Gaza naɓe jaltini mbaɗa seppoji mumen e sara kerol hakkude mabɓe e leydi Israila waɗi pooɗe ndure hakkude mabɓe dadiɓe Israila ha waɗi yimɓe joyo wasɓe hen pittali mumen toon to Syrie paɗen yimɓe ɗiɗo mbasi pittali men kame joyo gagne men gagnande musi ene fewi taw kadi yaltini ɗum ko commanda mo États-Unis de Amérique kamɓe noon ɓe kollirani ɓen mayɓe ɓe holto jeeya kame gañiɓe kamɓe noon ɓe garnoti ko wallodirde leydi Amérique gam haɓade pelle ceɓɓitiɗe toon to Turquie ko accident musɗo waɗi e lawol taw kadi wonno e oɗon bisa kene wona capanɗe joyo neɗɗo hen sappo e jeeɗiɗo mbasi pittali mumen kene wona capanɗe tato e jeegomo ɓen tigui gañi taw kadi ko ɗannotonoɓe ɗan leɗɗe ndewani lawol iwɓe toon to Pakistan kame Afghanistan e iwɓe ha toon to Iran oɗo saha noon hollirama yo gay mabɓe nanayi cuuɗi cafriɗi e caggal mbawana koye mumen fedde heblo sukaɓe Afrique ne waɗi erago muɗum toon to Guinée Équatoriale kala jiɗɗo jokkodirde fedde heblo sukaɓe Afrique toon to Guinée Équatoriale waɗata ko 00 240 mbaɗa 222 mbaɗa 631 e 362 kawrata koye Ousmane Sala oɗo ñalawma hande noon woni batu mabɓe toon to Guinée Équatoriale fedde heblo sukaɓe Afrique taw kadi waɗata koye galle ceerno Youssoufa Talla toon to leydi Cameroun ko ñalawma janggo ɓe jooɗoto fedde heblo sukaɓe Afrique toon to Alad Brique e kala jiɗɗo tawtorede waɗata ko 00 237 mbatta ko 95 42 71 20 kawrata koye biyeteɗo Baydi Dia taw kadi batungo waɗata koye galle Yeroka toon to Yaoundé ala Brique toon to Mozambique kamɓe piiɓi jooɗade ñalawma janggo e gardugol bañowo Ndiathia kala jiɗɗo tawtorede toon to Mozambique waɗata ko 258 woni indicatif leydi ndi mbaɗa 86 693 82 27 kawrata koye biyeteɗo bañowo Ndiathia oɗo saha noon ne waɗa erago dendagal bandiraɓe kala e yiɗɓe jeeyede e fedde heblo sukaɓe Afrique nde mbawata ɓattitade ɗeɗo hen tongoɗe beele kadi mbawa jeeyede fedde heblo sukaɓe Afrique nde tawno fedde heblo sukaɓe Afrique ko fedde darinde yidde rendinde ngaaluji gam mahde cuuɗi jangguirɗi beele sukaɓeɓe jangguini hen kala sifa ɗemgal e kala sifa gollala ɗum noon alana Samba alana Demba alana gorko alana debbo ko yimɓe kala ndendi e bawɗo kala yo notto e konngol men mbaynigu ñalawma hande o mbiɗen ko heblo woni kala ngare ndendinen jawɗele men nottoɗen fedde heblo sukaɓe Afrique walla mballiten duɗe men Qur'anil Karima beele sukaɓe daña needi daña jangde daña heblo ɓe giwayi ɗanle giwen e fawodirde saabu heewiɗo jiiɗa galle taw ko neɗɗo goto ñamminta galle o so yalti aduna kamɓe kala ɓe dutto e basala kabruji menan jolam jaberi fonno wonde ko haali Abouba wo dañani ardene gasa janggo wara ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗe mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena